batterie majunove. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangur da musdam derkale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Kisma. Đấy. Jom kali. Nói ăn xin. Nhiều níu. An ku ino dal ngona rayam kar qu'est-ce qui se passe? Information gadan may. Holan information. Information bad fiable. Fiable yo faible. An sona chemtala mbawda. An sori wurtala fel won gorko. Khali Sofia njid mi halan dem. Mais comme ça, beden jax. Up tu ko beden jax. Up. Fes. Harlo joje de. Hala Sofia mbida kam. Sofia ku ngel ngu bernam amma jayni wona amma jarma. Berandi non. Ada jogi kalis wala khalis? Combien nam dara sen jogi kalis? Est-ce que ça va? Ça demande de l'argent. Hal nam ku nanami de. Min tay Abdourahmane yow min tay min way tabe anna nyama wala min la pa ma ya bi afiyam Abdourahmane an merci way Abdourahmane an Abdourahmane ar way jor wala ana kim lik ma boy ar way jor wala jor Poular jaslo wala wala seyib ndey kemal har wadde be ko ni wala wona dum won poe fort mande wona giji mabe awata grama rek mata attaquer hadum yey dole Abdourahmane no min tay jew hakkunami Sofia on ngati Abdourahmane affaire lum ma nera waji affaire hom pistol an okkuno wala lumnon ha bi wa okkuno wala lumnon em sifti ko lum ma ka lumnon mokko non an kam nelal ngal nenma mission affaire pistol o mbi nen ma en gujjoy bugen ha joni yanan pistol yi amod mbeɗa hende kono aɗa andi noon ngal ɗon nelal ko ngal tiiɗngal te ko foti ko yahata takata ko ne umma yaha ngal ko ɗum affaire laaɓɗo te aɗa andi ɗe balɗe fof waade ma yaltani galle o Abdourahmane jor min memanimo amon jor comme cohlom ay wondo watta jam ɗe jeeɗa faddo amon haɗan cuhli komi ñaagri ɗo mi sabu Allah lillahi wa rasuli kam mbaɗɗa ko yam itta ɗum amadou an haɗani ko woni ko yam an waɗi ɗum ede an hulana hersani a hersani hay ɓe jignaɓe leleɓe jagga mingel ma haɗa itto ngoraki ngel Abdourahmane an kam wadde Allah tagro ma tag findi tan toñame o galle bone fof tegade o Abdourahmane wonde intel jogimi yaade men ma liggo wadde ana yitti kam miñam Abdourahmane julɗo noon foti haal koko laaɓi ɗum intel hono jogimi liggadema ha ñawa ha lelɗa ko daña men Sofia Serie Amadou. Ɗum no kalmi an ka ɗayɗo quoi. Sofia Serie Amadou ko min kalata Sofia Serie Amadou. Voilà dum do le pire de ça miñum Amadou humuni Sofia.
Comment ça se fait? Comment c'est possible? Minimum Amadou jidum yimuy baba humuni Sofia. Hal nam ko nanami. Legal ngal fof ko dum hal. Minimum Amadou mbiɗa son petit frère non? Son petit frère Abdourahmane baybirado bodejo. An aɗa seere debbo miño human est ce que ne wona? C'est pas possible. Accu fende. Gongo mbimami. Gongo. Miñi ko mbiɗa humani Sofia. Minimum Amadou. Abdourahmane baybirado bodejo ko kanko resni Sofia. Abdourahmane somi andun han ceerno a faami baawɗo waɗa haɓɓura ñaw ko ñawɗa ko billahi mi waɗ ɗum sabu Abdourahmane demo aynat konngol mum anen kaldi procès meɗen han kam walla mbeɗa woni mawno mbeɗa aani ngari molima ma mais a firti konngol te Allah noon yiɗa pirtowo aadi a fotani ɗo jooɗan kam haalan haal woni Hey, an homo wima ko pirɗi konngol. Homo wima noon? noon mbarɗa mbinɗa kumantak tisibar ceeral takkusan Abdourahmane hande haɗani fiine joom suudam somi yiɗi heɓ han kam fella Allah mbi a wotemi haal mi haalat Amadou yaaru hakkille. Amadou min yiɗi hen barkina tan. barkinɗa on barkinɗa Sofia Abdourahmane debbo ma on barkintoɗa an Sofia ɓe mbaɗata passe comme ça. Minde mi sikka tan ko liggal. Mais c'est pire que liggi Amadou déjà ko ligginom. Mais ɗum hay baba watta ɗum. Ayi de lembe o mbaalu. Mais pire que ça. Mi aɗa jogui kalis. Kalis ko nimɓe. An semto kalis an. Kisma posmo ala kalis. Harmi tamo. Adamala. Mami Nelt, vas-y, bouge. Ok kon ha boy mbeɗa anani. Min to komi ñaƴƴo an mi ar mi tawi suudam ne lincita ɗum ne wedda gaay ɗum to ne wedda to jomum oppo ham yalta suudam naata ne lincita ko moftani ɗum cikkaɗa hani jongom artir hakkille ma aɗa yanna ɗum joom neɗɗo jogueɗo ɓernde woppude ha joom suudu yalta suudu mum naata suudu ina irta ina lokkita ina irta wallahi jogaki ɓernde moƴƴere te noon dañata hen ndam saabu kala ko wawi yeela yetata suudu ndu ko neɗɗo moftiga gueɗe mum aɗa andi moftirta ko jonggo nana kala ko moftirɗa jonggo nana hay soɓe mbahlati suudu ndu haɗo hippi ɓe gartiri kadi ɓe gartiri ɓe dartini ɓe jeetata golle pooyi ala neɗɗo hol audience jogui naata suudu janandu ara linciri ara ƴeewa ka moftanu ɗum ko ɓuuri holum hol sababu Abdourahmane han jiɗmi yo warami fofto waram hirsam nawa guenaɗe ubbami gara mbaɗaɗo sataka wara wardem jiɗɗa waram Abdourahmane waram Abdourahmane sabi Allah waram Amadou an haɗa andi hakkude debbo e gorko nawayi humpanima haɗa andi andu tagi ƴettu ndesnima on pour tottami joom suuda joni an jarab naata hakkude ma e Sofia Abdourahmane en sanim ɗum haalan Abdourahmane hulanim ɗum haalan yitere mbiyami an ka jiɗɗo hen waɗa barkelo an he Abdourahmane ɗum kalan tan Abdourahmane ƴeew waram poftinami jinmi ko mbaɗami Abdourahmane ya doyi laaɓi walla fetel mbaɗa min fofto ya billahi wallah an wawi tan ƴenɗam kuɗaɗo jas a yetto ngel cukalel tan bonno adunam quoi he wadde jiɗɗo ala yeegal ɓernde cokotagal ɓolal goɗɗum ala hen ay ɗum ɗo ɗum woni ko wiyete luuri jibinte ko caggal jaatum yeeyi kono noon ɗo haydara mi hokkataɓe kono ha yeeso ko lawol mine mabɓe ɗo wonto ɗemɗe hen hay tous noon kono tous koɓe mbawi ma hay dara tous koɓe mbawi noon bolle pooyi hiitaɓe gandanɗa hoore ma wona juuli wona koori wona cakkati kurkali ko moƴƴi no ciiñi tan doko tane haare wallahi ma yo Allah ñaaw hakkudami moon ya Allah komi anda fof kam motor sa yiɗi andude valeur muɗum ɓeydu hen huile mi haala noon kono so paani air tan ɓeydata hen ko kanko wawi dognude ƴeew so jagganimo fere on tan o waɗimo arrière retour non
billahi wallahi de ko bukari hebi andu ko nafata inshallah wona jawdi huɗaɓe ko malaɓe gaddante ɗum pour yo pewnet hen la ilaha illallah wallahi pour hiɗo noon ki woni talla mula o kam wallahi bino mbala to ngal yanna ɗe won hani ɗe keɓrete inchallah inchallah tawi tan cikkuɗon ko onon goni malaɓe minen goni huɗaɓe au sens contraire ko onon goni huɗaɓe bukari woni malaɗo ɗe leyɗe ɗe e kay oɗon gandi wonani so Allah jaɓi ɗe ko min hutortode mi waɗa olala am e jomba jam machallah leyo barka rasul hayso on ndiwima on cuuri on mbawaɗi so Allah jaɓi moftat mi moftat tingal moftat mi wallahi affaire o jaggi muntide mi halani holle legol Abdourahmane wa ses holle legol bugari anda Abdourahmane wattoñam min wima mi yi'ani leɗɗe mi yi'ani womi yi'ani holle legol Abdourahmane an haysa hirsi kam mi yi'ani leɗɗe a yi'ani harma yaltinde leɗɗe bugari yaltinde wala mi duppol ndey ma ɗo joni yaltinde Abdourahmane billahi fon huɓɗo ndey ma ɗo goto Abdourahmane watma a dañi sens mi jappinama ɗo tan goto Abdourahmane ma wonam jole yiti leɗɗe ma woppuɗo tan aɗa ara aɗa yaran haalanma noɗe mbatte watna ay ha mam han hooram la ilaha illallah wallahi feeram bonim sortim leɗɗe jayi a yeegam yo wallahi yehina yo moƴƴu boni way leɗɗam jeyi yo feeram boni wallahi yehina yo moƴƴu kono boni yo boni mi haala noon so waɗi frère o waɗatma hello ko mili ali baba kumbanar bawɗo waɗata ko ni te min wili hemi gorko tan yo waɗni kër kono gorko mo gandanɗa hoore ma ko ma ƴewya ayeji walla goɗɗum jarani yo won naturel ay ko woni naturel foof ne weli ha maayi ko noon mbimi min de mi haalani haydara ay ka haala jettiɗo noon ko kangaɗo jeeyi ɗum ɗiɗo balle wona mboɗo heɓa normal Fatima, kuma ta ko kunu wala ko bali. Ko gado to ne kando. Mi ko ma ko ndo maya ma gas nan. Wala ko to yo. Aswa ila ida taw. Ta ha bali ni ma wala bali la to wanje. Ko ma. Wala ha ti ni ko ma da no ngando no to ay. Jottu ro mo nganda. Aswa ila ida taw. Wala ha bali. Ami ko ma bali. Mbara wodo ma yakaso. Yo ma yakaso. Mara yanta ummi do ali ha to te gam do mo to kam do. Mo wala mo mi bande jini ne ken wari catégorie. Wala foko do kam fielo becc. Wado te gam do mo warka prof. Mi poy ma ko ma yakasa. Kun Fatima wat Fatima ni miji premier jama ma nder kaso an ha réseaux sociaux nanguma ala ko wasata halde ma kadi Fatima il faut mijuda an ka yumma aliw nan do yen jodi ko Fatma kun Fatima wat neddo yo liggor hakkille mum nawligu jarani dum do yen ha jongo ko bonu eko Fatima eko kewi kay mi yon les nder wanto junum bur jew ko jarmi ton junum Fatima wulni dulin ha wuli wina rufeyam mbila la ilaha illallah diwlin mbila de diwlin o fasni hande sownano Sofia bandam du fofu rat ma raka deytay onon mbaddo fay mat kam ne ada wana talde tew a wana ligu basaɗo ha la a wana farin jiba Fatima ko wonna diwlen wi'ata yuppama kon min de yo Allah ñaaw hakkundaɓe o vampire o kan keɓi noɗom ñaa arjo wallahi oɗo Sofia arjo wallahi sownano hande Sofia sownano Sofia hande
so wonan kanko hande ko hôpital mbaltan non la ilaha illallah rewni wani wani ni gaz mo sagi ba batala o gaz o mo golle o no so ko kada biya ha mai gar mo tawlam no mo ngi bur mo wonde bandi awa wonde bandi ha bura kamino ngara hande ndoy wan tawa xam ngal tonya ka mi men jone ndara ko sal mo pitam no ma tawlam do mo ma tawlam no ma so wonde bandi da wani Natoy Fatima am gas na ma kam hakilima afano dogde afano kam lek Fatima won Fatima won wat so delno hande maade kecci lalo so woni bande mbasa nandude makko hakkil Fatima an halka ciow mbed accuma do wara odo biddu mbed accuma do wara odo biddu ma ya prison an mala yen ko wari ko o tay kam halal wani mu tonya kam ton o dalam no mi Fatima burama hakkilli ha ngulna nebam jidaw yippudu me bi janando ko ni Fatima wor wat aduna jarandi do ko saki ko hem fo kayum je wona ko mo wali ko toñ min ngalim ko yoftade non min ada ko jimmi ko kedda kam attentivement Fatima ko ngonirda ko oppirtamo non min de yo Allah ñaaw hakkundan orat wala hawlu orat ko ne ko be yimbe kamni ko ne ko be yimbe kewi bole kewi saydan wala hawlu be ngoni sokte Bukari min so rufem durin min holto pam min hebi no daw bongo joni no ƴeew jongom dum woni kalnano mami ko nyande fof dum woni ko mbiyan mami ko ustu kosde man les hattudo nder suudu he kala ka mbawden soklu gelo subaka naagi muti kala na min wada commande dum taw en do nyaamen jaren taw a yahan les har wolndire diwlinaji Bukari min juso ngomi do min natti wonde sécurité wodo galle te ay ko biida ko dum bare mini fof commande min fuko do battene suude te min sa woni saram tan min mi dañi fof on yo Bukari fontam kankal fontam kam lendi kam Bukari nulu tamo yo walo o holla becce mako wala wongo hollo kanko jamba bima molmo mi burmo wonde jamba so yida ay dara taw min toni kam so toni kam wiya kam cheme makko en o mi polane makko taw mi makko do wallahi yo wertam wala ko yo bon tan wala masala ngino be nati ide masala wala mi woni hol yo Fatima wor wat mi wajino mam ha arte lawol Fatima rewe ngol don lawol ngo pan badani gol lewte ni sa sino dañano sans gardan wala mi jogno gollem gol hawo maaye so tani ko joli o hatal wi ko nawra wadi kam andu mi oppirtamo non Jew Fadam an kam jew ana yawi kam walla wo kam walla ko woni aɗon ko jimmi baɗaji hakkille ma hen ndiyam joɗɗa ndeƴa Fatima ittunide wona nani mbeɗa mi yaha borom nanɗo hay buruy goto wallahi tu as eu la chance hol gaccidu ni damal ngal kadi jew sa yalta wanta holmo mayton jew an joni kiwluɗa ko yaltude ɓorna tekke ma donɗa nder wuuro e lemre saka holde sa ɗumi pour min de mi resaka bon cikkono ko mi ala e dewgal noon mi hoyɗat walla mi jogor jommil walla min ko non min wona jeewan woni a hoyɗani de minne kay sa wone seram mi dañi fof sara wone seram jimran ko takkuɗa ham joni noon ƴeew kosngal ma less courwa rouge toon ko danger woni toon hattuɗo bandam giɗam wata toon juɗede dawnami bonngo Bukari aɗa andi min oɗo galle ɓe jiɗa kam joni an hoto woppam gona ɗo minima e suudu he aɗa wonnami ko weeli aɗa tindinami aɗa andi min somi dañi fof yi ndikiram aɗa andi kay minne ko ɗum ɓoronim min kala ko mbawmi dañ minne takkadem ɓoronim te noon woto hul woto faay komi paddinɗon paddinmi hooram hay wi her bandam giɗam sehlam min giɗilam noon anne ha woni heñeram wallahi min somi dañima hay dara ko donkumi min ko an tan jinmi aduna hay min wallahi ko andi machallah massa kono o diwlinde so yaninomo hami weeje toi tu me connais très bien tu sais ce que je suis capable de faire wallahi si je te vois de mon chemin encore si je te vois de mon chemin encore ce que je te montrer là tu vas voir tu n'as rien vu d'abord c'est pas que toi tu es impoli moi je suis plus impoli que toi imbécile t'as même pas honte pour maintenant tu vas voir toi tu n'as rien vu d'abord imbécile là vilain là moi je prépare mon temps te andi ko gandituma sa wone galle a toppitaki debbo ma ala e mum haaju a hurmaki ɗum sono yaha wayntako mo noon
haaju mo alayma an jeew wiɗen ka jiiƴi de ka desaɗo hey andi kalantuma jaha cafroyɗa wa mi o kam o wona jeew woto waɗam ni ɓiɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena woto waɗam ni ñiri malli gisene sini ñamde ñiri malli gisene sini ñamde wona jondi kala muɗe a waɗi komi sikkano En sécurité, bordel de merde. C'est quoi ce bordel? Gali mo ganda ala hay metti la yirantabo. Oui, allô, Sophia? Kisma, tu n'as pas. Effectivement, mberem do e salmon e tello. Mberem do e salmon he tello. Kisma hol gaddu dum do hen Ana tim do Sophia. Kisma ko matta do e sal he Kisma Hol ko mbaɗem do e sale. Sophia mais an. Hol problème ma. An ya wone kel a serré au show et après son petit frère arrête ma allez ban ma ko bi c'est quoi ton problème hein? Kisma na wana dukun hajuma hein? Ah, binare ko hajam. Dum do non ko hajam à 1000%. Pas mal. jeew kosɗe amen ɗen on ko kos jam addi amen ɗo ko yewtiddema ko fewte gonko galle o jeew sa yi hande noon min gari emin jewtidama wonko wakli wi an tan ari kay haalde min kay ko haajam ala helde so waklanoki sinno ko neno wano hanke heccanki wallahi hayso eɗen jewta tan wona ɗum ɗo jewten jeew ar wattu hakkille hoore ma jeew hande an a majjani an e amadou ko onon goni mawɓe galle o mawɓe galle noon si oye wamtama kay yo oye wom kono si amadou ha ngama an kagaɗa jeew hono galle o waɗat mbo fusata mbo wi jettaka mbo sar wama sako so nder waɗi minen nen hoɗo min pay jeew wattu hakkille hoore ma ƴeewa ngal kosngal ngal jaɓɓuɗa etoɗa ngal yibbidde caggal aɗani ɓurtelde Bukare a bari sa dañi conseil mo tottiɗɗa nanga ɗum ay mi to gonmi ɗo mi heeɗaki conseil hay goto ay lawolol ngol ƴettumi ngol hay goto wawi ɗum ruttinde mi ɗum tan gandintuma très bien jeew he tawi ka jiɗɗo wadde kolbu walla juma kesnan ɗo udditi a waɗi yimɓe mberte haala aye kam ma jogo fullo man jogoɗa fayida ma ay ɗon jaɓɓuɗa yaɓɓu ɗon hattir kek Kisma an aɗa ko hollu timmi ko jalta e gurdamam an Kisma mata wawa senctade mata wawa pude falla mbiyanmami noon ay no jiɗɗa mi sengtormani ko noon cengorɗa ɗo e ɓerdam ay no koor sengorto e womde ni ƴew min je ne veux pas te voir yaltu salo yaltu salo je bouge pas 1 centimètre ana hersara ɗi bamde détail ene mbaɗma passe mi anda c'est quoi ton problème am Kisma komi ñaguiri ɗum saabu Allah Kisma yaltu salo hanma dande probléme Kisma min hal kalto nodduɗa ham mbeɗa wawi arde jewten toon a jarama jeew ganda noon han an ko an woni fondement galle o te sinno galle o woni hen han suudu ko an woni jaalal ngal so jaalal moƴƴi noon hon suudu wa'ata jeew ara wattu hakkille hoore ma ganda noon nofru maladu fuɗata ko hoore malade wallahi sa renaki ɗe peeje wallahi moro ɓeɗɗen Bukari mi anda jaalal mi anda suudu ay min to gonmi ɗo ko lawolam ƴettumi te hay go ruttinta kam noon ko ni tan banni a nani ko mbimami ko jeew an ɗum ko an goga haalanma minen goni mawɓe galle min a jeew mais jagguirɗon amen yimɓe balle puuƴ ala caasi yegal ngal waɗata ɗo o kam noon ko mayiɗa
tukulani ngadda pawa dowma problème uji fof gone dowma jeew jogo fulloma. Sophie, je bouge nul. Ok. C'est bien. Voilà. Andake. Gidan desma ha joyi. Ha? Kande huyere corta man. Ngolen dow to ada wala felma ada mi yedma ada wala maltraité kongol bongol fof gere bonde fof ñupay dom ndeke ko o nde huyere corta man. Sofia ka an bodi. Sofia ka an jaisi. An woni mbappa. Ah bon. O barana bambana majjal hodo corta. Hein? Sofia ka an jaisi. Tu me parles pas comme ça. Hein. Faites Va te l'enculer. Aya. Yow hado fota wade joyen boro ngel. Cholel ngel hulani ma de. A hulani gacce ma. Et après, Sa hulani ma hulani gacce ma. tu vas faire quoi? Parce que Combattant. ndanya ka nawle ma. Hay huda wata. Yow edi halagu. Bousilo am. Miantenne. Bida ko ete. Tu vas rien faire absolument rien. Ah ayata. Soumiantenne. Ayata. Miantenne. Vas-y. Vas-y. Hey, ah, pour mal, il y a que la main. Ne touche pas. Tu vas dans le nom ou quoi? Laissez-moi. Il va rien faire. Johnny, man, you have to calm down. Qu'est-ce que tu wani wala parfos wallahi ay andani kay wallahi bon ko do pistol Abdourahmane o tira mbika ko hem fellite On a mis la caillette. On est encore. Dara. Wuccu. Fatima Diwa. Sofia gagné. Yow tom gagné. Memam. Dara bano. Ay tar gagné. Ya di Sofia. Abdourahmane si gala kurbat. Abdourahmane on na tira film Abdourahmane. ngal mi anda ko pistol mo Série Abdourahmane andi ko gandantuma kon mawɓe helli faa dañi fullay fayde koye mon ah Abdourahmane wona Allah wona nelaɓe kon worɓe moɓe ko woni kukul toon kamɓe fittali mon ni bugay ay Abdourahmane non on fota fer ndir ndero galle bani Abdourahmane yawimi yimɓe non ay Abdourahmane fetal forti ta wi ko tawi kal debbo kalna ka min komi gorko Amadou wata wat Abdourahmane kala ko wawi ɗo yeeyi soda jeew jagnon haal he ko gorko wi Abdourahmane ko neɗɗo wona malay ay gorko ko ni wayata gorko no Amadou wayni ko ni gorko wayata kumbataro mbara ha boni mbara regretter jangu si bela je warma an yalo kisa ko ma Abdourahmane yo kumbata ko wanen toi aussi kumbata ko Sophie oh Seigneur oh Sophie oh Dieu Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano
Sénégal wela